Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe maɗani on video nden ase video mangol e fasim wala huɓangol dari to kadi on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi to bandiraɓe mi hofni on ko ɗuɗa mi yelanake on hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyetero Abdulkadir Abubakar inchallah ko miɗi hollugo on masala jotta kan goɗɗo on gal whatsapp ayiyan bana na ayiyan goɗɗo on non gewda e mako o windane a windana mo ayiyan se dede anni a windirantamo feere kanko bo no windirante feere a yiya bindi en ɗiɗon perɗidiri ni an kam da asali ni a windiranta woni to kanko bo to windanma a laara bindi en ɗiɗon booɗi ni an kam feere nanday be je maɗa to an bo a yiɗi a heɓa ɗo majum a yiɗa bo ƴamgomo noyi ɗon ɗum waɗirte to mi yiɗi mi holla on ni an bo waɗata waɗa banni majum ɗo bandam aran man ka hosa a nasta application maɗa je play store ite ko a nasta play store man ɗo mi ɗottore bandam ta ɗon laara video amin ha youtube masala ɗon laara video amin ha youtube ko mari haaje ni be maɗa ha video ngol ɗo ngol a larata ɗo a hosa a ɓiɗɗana amin j'aime like tammi a faami like on mi mari haaje a ɓiɗɗanam da ha video ngol ɗo wala like ɗon kadi mai oɗo ɗo o like anayam a hosa a wara a memanam haɗɗo a like ana video majum to a laati a abonayno bo a abonay hollete es abone haɗɗo to sai a hosa iya tum to a iya tum waddante lunguru banni sai a hosa iya lungurugo to a yi lunguru han sai a wara iya ha jero waɗi tute ɗon waɗi olɗo a yiyan lunguru an wartan banni ɗon hollata abone ha chaine amin jefa saha tv nden bo a waɗanen video amin j'aime ta wodi haje ƴamol bo a nasta babal commentaire a winda commentaire maɗa a hosa a yerɓa ɗum wari mi laari mi heɓan komi jaabe inchallah deuxiéme vidéo fahinta o laara ha hosa ɓiɗanami j'aime bane mi hollima ha premier to kadi en nasta application meɗen jeyi play store banni to a nasti play store ha hosa wara a winda bane haɓɓi windugo ɗo a nasti play store ha hosa a winda font style ta windi banni waddante application banni sai wara hosa télécharge application je ɗo nda haje mi sampetero ɗo na hosata wara a télécharge to ta télécharge application sai a hosa wara a iya ouvrir a yiyani himɓe million temere on ɗon mari application majum 100,000 please himɓe goɗɗo on mo mari duuɓi 30 waɗgo yeeso bo foti installe application majum ok sai wara waɗa ouvrir open ta waɗi open sai a hokka application autorisation ngel maɓɓita banni to ngel maɓɓiti timmi sai a wara a nasta nder whatsapp maɗa to ngel a nasti nder whatsapp maɗa banni shikenan a wara a nasta masalan mi yiɗi mi windana oɗo go windane am bindi ɗo woɗi min bo mi yiɗi mi winditanomo banni majum a wara a nasta babal windugo to a nasti babal windugo a yiyan ha miɗo sappo ha les ɗo yawwa ta a wari a mema ton ta memi ton sai hoso a wara ɗo waɗi font ta a memi ton waddante nda style ji majum feere bindiji majum sai je a yiɗi a hosa a sanja sai je a mari haje windango tan mi on daari nda ɗum ɗon daɗi ɗo ɗum ɗo waagi ni banni a suɓa je fottani maɗa windiranamo hosa windanamo a yerɓanamo ta yerɓanimo kanko bo aran o laara ɗum banni to na laari bindi anda je o windaniyam majum min bo to mari winditanomo banni majum foti winditanomo banni inchallah tan mi on paami bandiraɓe ɗo on ragare video meɗen ta jidde abonné ha chaine meɗen jefa saha tv on ɓinana video majum j'aime nden on partage video man yahugo yeeso to a wodi haji ƴamol a windana ƴamol maɗa ha les commentaire mo moɗon biyetero Abdulkadir Abubakar bisalam.